Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, musidɓe. Wi hamdulillah, shukran, hamdulillah, hubban, hamdulillah, fajjan wa ta'a, hamdulillah wa da'ima wa abada. Niɓɓi kono ko hirande Kaaba, en arigo, en arigo, en arigo, en. Tanji ɗi wonano on tigi miijor non ɗi ardanta on tigi. Kono ko woni goonga kon, ko si woni araka, ko ɗon ɓurata mettude arooɓe ka hirde ɓen. Ko kesi ari, ko kesi ari, ko kesu ngari. Wowɗo ngari, musidɓe. Onon ɓe wonɓe partage ude ɗi vidéo ji an. Ko fii mon waɗata si mi ara ɗo si niɓɓi. Onon ɓe wonɓe partage ude ɗi vidéo ji an waɗa inna no hiɗi. Alaa ko mi waɗa on. Sinaa miɗo welti, yo Allah yoɓu. Wayri en yennataa ɗo, en piyataa ɗo, en konngataa ɗo goɗɗo. En konngataa ɗo goɗɗo, ko goongaaji wallinten ɗo, inchallah. Ba Mouhamadou Sali wari ɗo hikka kadi, ma hannde kadi. E duŋayee Rabbu samawati, Khaliqu samawati wal ardi bi khayri amad. En ari hannde kadi, musidɓe. Vive ram, musidɗo. Mi weltike, mi weltike. Mi weltike. No wayi wa sa sodani lam biya natti lallagine hannde. No wayi wa sa naɓa Makka. Mi weltike, musidɗo. Mahintum, mahintum, page men en hewtay dow. O hewtay dow. E hewtay dow barke Allah e annabiijo makko Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E juuɗe mo wattama e sooke mo, musidɓe. Wayrinan buuɗi landa ɗon, partage ɗi vidéo ji, partage ɗi. Waɗon cœur, waɗon commenton. Aron kadi yewton ka page si hiyon faala. En ari fii Iran, fii kala windaali bindol ngol. Ɗo, ndu suudu ɗo, ndu ɗo yaadaay fii Iran, kono ko mi adday ɗo tun mi wallina ɗum ɗo, ɗo. Ko divers goo, mo duwanoo ka adorde, kono bee mi addora mo hakke ten ko mi ŋalɗi. Musidɗo, min nata ko Yette Jallojo, wawa si ko Yette Jallojo tigi. Ndu suudu ɗo ko gorko goo darnani mo o faala jombude, fami makko yo naatu ɗon. Hay o jombaali tawo. Wayri non woni ari haa binde ka mariage o waɗata ɗon, o wi wo fami jiwo on e jiwo on ɓe haldi ɓe wakkilaaki. Tawi ɓe naatino e suudu. Suudu ndun hino waɗa kaaro, suudu ndun hino waɗa yirkitiki, indu waɗa kurkutuku, indu moƴƴina haa moƴƴi. Julle fotayno deppa, a jooɗoto tun ɗe ɓoose. Julle ɗen hino wayi wasa ka ɓaawo aljanna ɗe ƴetta ɗe adda. Hara ko sansanooɗe ka aljanna. Ɓayle ton sansettaake, alaa ton ko kiɗɗata, musidɓe. Ko ɗum woni ndu suudu ɗo. En aray fii Iran, wota on hawju, wota on hawju, wota on hawju, wota on yilto. Suudu ndun no waɗana climatiseur, suudu ndun hino waɗana piiji, piiji, piiji. Mi alaa e wolande on goy. No jembina kala ko nana ka aljanna ko ɗum waɗano e ndu suudu. Hay jiwo jombaaka. Mi anndaa ko Yette Jallojo yahani Yette Baajo, kaa ko Yette Baajo yahani Yette Jallojo, kaa ko Soosoojo yahani Pullo, kaa ko Maninkaajo arani Pullo, kaa ko Pullo yahani Maninka maa Soosoojo. Mi anndaa, musidɓe. Annay o gorko ko maayunooɗo arti. Hay worɓe maayɗooɓe arti ɓen, ɓe anndi ko no rewɓe hannde ɓe woniri. Ko honno fanndi mo ñawli? Hay fuɗɗoɗaa mo yoɓugol. Aa, Pular, Pular welu. Wonande faalaaɗo nande e yetti, en weltanike. Mawɓe men ñiɓuɓen e diina l'islam jonnen Pular. Ɓay non o gayni moƴƴinde ndu suudu haa ndu moƴƴi, ɓe hoɗi, ɓe sikki ɓe gayni naatude alijanna. Ɓay non ɓe salike, ɓe inni ɓe faalaaka mo jooni, ɓay ɓe heɓi suudu. Yo nganndi plupart ko non famiiji ɗi wa'i hannde. Ko honɗum o waɗi? Ko gasoil o addoyi, ko karsin, ko kérosène, ko nebban oto, ko nebban avion, goɗɗo anndaa goy. O ari o waɗi e suudu ndun haa loppi patak, o ndaari si tawi almeti hino jaɓa. Ɗum wayi wa unduɗe ɗen Iran. Ko ndu suudu woni e sumude ni, musiɓɓe. Ene, o gorko naaka aduna ɗo wonno kanko. E o gorko uddita gite. O anndaa na rewɓe hanki ɓe woni rewɓe hannde. O anndaa haa jooni rewɓe ɓen, worɓe ɓen hino wakkilaade, iwa Ameriki, iwa Asie, iwa Europe, iwa Australie, iwa Afrique, yaa Lagine njomboya ka fulawa adda. Kono o yii jiwo wonɗo Ameriki no njomboy wonɗo ka fulawa, haa hannde o yii ɗum. Hay ƴoƴon worɓe, hay ƴoƴon. O sunni suudu ndun goy, o sunni ndu haa ndu woni mure. Ko foto gooto mi addi ɗo, oya foto no ton. Awa yaka seeɗa mo ngonon fayɓe faalaaɓe njombude, menen mi woni beeraaɓe jooni. Allah jiyen. Bismillah, bismillah, alhamdulillah. Mi aray mi salmina on ɗo, mi aray mi salmina on. Ba Abdul Aziz, mi aray salmingol on haa hedditiiɓe ɓen. Yejjitottaake, inchallah. Aren ɗo, o foto ɗo, fayda ko fii o tun wowleten hannde goy. Américain ɓe ɓen hino wowlanno en ɓay wata wiide ɓe hekki. Allah wi o teddini Ibnu Adam. Enen kay en teddinay. Ko ɗo ɓe wi wo ɓe tufii ɗo, ɓe bonnii ɗo, ɓe lancii ɗo, ko ɗo woni kaŋŋe. Piiji ɗin ka moƴƴinte, piiji ɗin ka janngete, piiji ɗin ka waɗete ɗon e nder Iran. À 800 mètres profondeur ka nder leydi. Amérique ɓe wo ɓe tufiino ɗo, ɓe bonni fii ɗo. Hanki, Iranien ɓe ɓen waɗi vidéo direct. Hanki, e juma ɗo, hiɓe juulude nder ton goy. So ndaari hakkunde mum dow seeɗa dow, hiɓe juulude ɗon goy. Ɓe wii ɗon sinaa ko iwri ka Allah. Tagaaɗo moƴƴinaali ko tufata haa memoya ɗon. À 800 mètres. Américain si ɗuuɗi haa ko ɓe jogii ko 70 mètres ko tufata. Si ɗuuɗi haa, ɗum le ko 10 mètres nanduɗen taw. Ɓeydanen ɓe ɗon. Ɓeydanen ɓe ɗon. Ok, mi nani ko wonɗon e windude ko wota on hawju. Aray haa hewta, aray haa hewta. Eyo, menen mawɓe, men nani. Monsieur Ablaye Bakayoko Diallo. E ɗe inɗe no ɗuuɗi dey. Korina kaydi Europe ni mi jallete jooni goy. Ablaye Bakayoko Diallo. E ɗum no ɗuuɗi dey, musiɗɗo. Awa, mi salminiima. Mi salminiima, awa mawɓe, mi salminon onon fayɓe. Min ari hannde kadi ko saɗi mon ko tooli. El Hadji Ataya, ara noon an Alhaji jooma deeri en, jooma deyele, deyele ɗuuɗuɗe. Wonaa ɓen jaɓooɓe ndaarugol ko Qur'an wi waɗen ɗum. Bon, o fi foto ɗo, ɓe wino wo ɓe bonni ɗo. Ɓe feni kadi wo batowal maɓɓe ngal memaaka. Ngal memaama fes. Avion maɓɓe on, ɓe wino o memaaka njano on. B2 ma B52. Memaama fes, koɓoli ngin hino e nder Iran. Boy holli, hollitike. Koɓoli ngin on hino e nder Iran. B2. Fenɗo Iran déjà no fabrikude sifa maggal. Siin kan heɓino sifa maggal. Haray ko puissance ji ɗin ɓe woni ndaarde kono woni yaarde. En woltaɗo ko yiyaali preuve mo, inchallah. Haray en yewta fii o ɗo seeɗa ni, seeɗa ni, seeɗa ni, na buy. Na buy, parce que no ɗuuɗi, ko winda kon no yehi feewi fow. Oɗo ko lanɗo FBI on ni, en faanno wolde fii o gila hanki, kono Allah jaɓaali, gila hecci hanki, gila ñande wanno. Ko Iranien ɓe ɓen woni ko teepi fii en nano Pulaar on. Woni ko ƴetti image fii en nano. Woni ko waɗi hacker. Ɗiɗo fof ko piiji tati ɓe hakki. O mo siɗɗo ɗo o, mo siɗɗo Donald Trump, ko o woni lanɗo FBI on. On lanɗo FBI, ɓe tiiri mo foto himo jogii sigaretuwol goy, sigaarowol kan, sigaarowol mo fiima. Ka téléphone makko goy, ƴentite fii Iran, fii Iran, anndon ko honɓe wiyetee Iran. Ɓe tiiri mo ɗon foto, ɓe wujji mo ɗon kaydiiji kala ɗi o hoolori gila naissance makko haa ka o haaɗi ɗon, programmeji makko, histoireji makko, ko suuɗi e ko suuɗaaki. Ɓe pooɗi ɗum ka ordinateur makko e ka téléphone. Ɓe watti e junngo maɓɓe, hiɓe jooɗi Iran, kanko himo jooɗi ka Amerique, ka bunkerjo. Ŋalɗinaali. No ŋalɗini, wallahi no ŋalɗini. Wallahi no ŋalɗini. Ɓe tiiri mo foto, ɓe ƴetti sekereeji kala ko o préparunoo. Wo ko kanko woni hoore FBI. A innay ko kanko woni Jibril. A innay ko kanko woni Asrafil. A innay ko kanko woni Azrail. Qur'aano wi, "Fawqa kulli zi ilmin alim." Goɗɗo ko janngi o, no woodi jannguɗo ɓurɗo mo, yon tigi waɗu doy, ko ɗum hatta townitoɗen, ko ɗum hatta towen dow façon ngo, yon tigi jippo ka leydi, o ndaara ɓe o ɓuri ɓen, kanko e ɓen si o fijidi o wonay tawhiidi, kanko e ɓen si o yaadi o waɗay tawhiidi. Kono sa inni a tiggitoto dow, sa hakkilaali a wirtoto, musiɗɗo. Fewndo ɗo ni wo kamɓe ko 10 millions de dollars ɓe itti, kala anndinɗo ɓe ko hombo waɗi ɗum e nder Iran, wo 10 millions. Wo 10 millions. Ɓay kamɓe kay ko woni o ko 10 millions, ko woni o ko 10 millions. Awa tun, fewndo ɗo kaydiiji sekereeji maɓɓe, kaydiiji sekere Israël fof wontino e junngo Iran. Programme no ɗum ɗo moƴƴinirte, ko honɗum ɓe miijaniiɓe, ko honɗum waɗoyte, foppu hiɓe jogii. Iran hendike ɗum ɗon ko laaɓi poy. Fewndo Amerique hino loppi. Tuuba no loppaniiɓe, tuuba no loppaniiɓe. Catale ɗen hino joɗɗina ka binde hurgo. Teddungal mo musiɓɓe. En aroya e développugol ɗum ɗo. En aroya e développugol ɗum ɗo. Aren ɗon nokku goo e étape goo fii o blocus waɗɗo Dortmund. En aray ɗon yewten seeɗa fii mum, parce que blocus on haa jooni hino bloka. Malgré tout, Amérique wi wo addi caafaali ko yaata e guluuji jowi. Wo ko fellooɓe ka 2 kilo, 3 kilo, baalowal gootal hewtay. Kamɓe anndi. Si tawi woni ɓe fellayno ka woɗɗi, ko ɗum itti ɓe ka maɓɓe, adda ɓe ka leydi Iran, musiɓɓe. Si tawi ko ɓe ara haa ɓe wona leydi Iran, ɓe inna ɓe fellay ɗon, kure maɓɓe ɗen juuta e jaa. Si naa ɗum ɓe jooɗotono Amérique à 12 kilomètres, ɓe fella. Kono wo ko wawɓe fellude ko tirailleur. Fellooɓe ɓe woopataa woo, fellooɓe jogiiɓe pinkaaje juutuɗe, pinkaaje ɗe teddiraa non kono ɗe juuti, ɗe fellay ka woɗɗi. Wo ɓe addii ɓen. Iran non no wi'i ɓe ko sadi ko tooli goy. Awa blocus on haa jooni wota e neeɓin hino jokki. E nder ɗo Iran wi'i gooto feƴƴataa ɗon sinaa mo ɓe wi'i yo feƴƴu. Hay si tawi woni kammu ngun e leydi ndin ɓiƴƴondiri, sinaa mo ɓe wi'i yo feƴƴu, waawataa feƴƴude ɗon. Amerik wi'i ɓe tappa e seraaji ɗin haa ɗaata. Parce que essence e piiji ɗin fof ƴawi, bone ma Allah wo e Iran. Iran non wi'i ko kamɓe waɗi haa ɗum ƴawi, ɓay mo kala ko ka anndi muusiranay oya wo ko ɗon ɓe ñoƴƴata. Iran wi'i batooje ɓurɗe njanɗude ɗen ɗo wonɗe e rewde binde ɗon ɗen ko batooje Iran. Maa ko batooje soodaaɗe e binde Iran, e junngo Iran. Maa ko batooje luwinaaɗe e Iran, parce que ɗuuɗaa wawɗo moƴƴinde batowal ka aduna ɗo, ɓurɗo Iran wawde moƴƴinde. Yo nganndi histoire maɓɓe en ko histoire mo duuɓi guluuji jowi. Kamɓe ko ɓe anndi kon, duuɓi guluuji jowi. Histoire maɓɓe no defondiri gootun e hoore gootun, defte no waali, hino asa bunkerje wallina ton, ɗum na ko yejjitete, ko ɓe wiyeten Perse. Hombo kadi watti ɗon waawɗo moƴƴinde batooje, kañum kadi ko Portugal ɗo. Binde amen ɗo men e jooɗi ɗo Espagne, Portugal no tawa e waawɓe moƴƴingol bato ka historia fabrication de bateau. Batooje kulle moolanteeɗe rondotooɗe ko juuti e 300 mètres ma ɓuri. Iran no yeeya ɗum moƴƴinaade, hiɓe luwina, hiɓe luɓa, hiɓe gollitira. Ɓe inni ko hay ɗen feƴƴataa ɗon taho. Sina ñande ɓe wela, ɓe yoɓa 2 millions de dollars si tawi ngal feƴƴay. Pardon. 2 millions de dollars. Kono fewndo ɗo, ɓe jaɓaali taw hay ɗum. Wano hannde ni ɓe tappi batowal américain goo, ngal Amérique jaɓaali wolde fii mum taw. Kono ɓe tufi ngal ɗon kadi few, ɓe bonni fii maggal ngal ɗon kañum kadi hari no faa no forsude hannde kadi. Ɓe tappi ngal, ɓe watti ngal kaasi fii ma kulin. Raɓɓinɗinoɗen fewndo ɗo e nder ɗe balɗe ɗo tati, ko bato nayi woni ko feƴƴi ɗon. Ɗon geli non ɗon, hari e nder 24 heures on, e ko batooje 100 feƴƴay non e nder 24 heures ɗon. Sabu masiwi ɓe joɗɗini ɗon, ngi wi'e transpondeur. Transpondeur ko machine wi automatique wi, si baton on ari, si ngi tiiri photo bato on, ngi yaltinay ko honto ngi fabrika, ko numéro honɗum ngi jogi, ko numéro honɗum woni ley, ko numéro honɗum woni ko yiyaade dow, ko numéro honɗum suuɗi nder, e ko hitaande honde ndi ngi moƴƴina, ko lewru hondu, ko ñalaande honde, ko leere hombo ngi libera ka ngi moƴƴina ɗon, ko leere hombo ngin bato wi jippina ka nder ndiyan. Ko honde ngi fuɗɗi gollude, ko voyage jelu ngi waɗi. On transpondeur automatique, si ngi tappi photo on tun, ɗum ɗon fof yaltay kaydiiji ɗi waɗa fara fara yaroya to jogiiɓe batowi ngin hendo goɗɗi go, ɓe wonɓe ɗon hendo goɗɗi go, ɓe assurance ɓen hendo goɗɗi go. Ko batooje nayi wiwɗen woni ko rewi ɗon e gila hecci hanki. Gila hecci hanki non, ko bato homɓe e homɓe? Ko Indochine, batooje maɓɓe kargooje ɗiɗi rewi ɗon. Batooje rondiiɗe, ko rondete, rondiiɗe piiji ɗi anndanɗon hoore mon hino ɗuuɗi. Ɓe yoɓuno ko wiyaa kon, en annda. En yiyaali ka windi, en wowlata ko en yiyaali. Ɓen ɗon, ko yimɓe ɓe anndanɗon hoore mon, tawi ɗen ɗon batooje be feƴƴa, parce que ɓe ndaari, ɓe tawi ko batooje rondiiɗe urgent. Ɓe acci ɗen ɗon feƴƴi. Hong Kong, kargowi maɓɓe gooti feƴƴi. E homɓe kadi e Comore, bato gooto ko kañum kadi feƴƴi. Ɗum woni batooje nayi. Ɗum non, yo duwa anndutude, gila ñande ɓe miini ley, miinije yi'iiɗe e miinije ɗe yi'aaki, ko hannde Américain ɓe ɓen suusi fonsude ɗon ɓe inna ɓe waaway feƴƴude. Kono ɓe lancingin ɗon. Haray ɗum wattama soke jama on. Ko hedditi ko addeten ɗo, ko vidéoji wonɗe circulde, fii ko feƴƴi Iran, ko wawata heƴude e hunduko, fii ye régime. Haray ko ɗum ɗon ɓeydoto ɗon. Parce que vidéoji ɗin jama on hino wullude si ɗi juuti. Jama no wullude si ɗi juuti, haray non ɗum ɗon ko en hakkille mum. Ko ɗum hatta vidéoji ɗin juuta, sina no woodi buy, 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 buy ko wowle fewndo ɗo. Kono alaa ko waɗen si wonaa yen jaɓu ko jama on faalaa kon. Wano wonɓe Lagine ɓen, hiɓe jogii problème. Molanteɗo, problème molanteɗo fi problème de internet fewndo ɗo. Donc, ɗo ko manifestation ko waɗi kon. Manifestation wonɗo e wadde Israël, ɓe faalama ittude premier ministre maɓɓe on. Ok. Ka be ko seeɗa wonɗe wadde fi wota vidéo ji ɗin juutu, parce que jama on no wullude. Haray mi hiɗa yo jama on wullu. Ɗo ko Ukraine. Ukraine no yawno joɗanima heede ɗo, hode Irak, nandi, mi yejjitim sikki ko Irak. Hari ɓe naɓi ton militaire, ɓe waɗi base um kaɓɓe kay to wo ko yawgol wallitowo Amérique kañum ma, e oɗo, e Israël. Hari ɓe joɗɗini ton hay masi wi hiwo wi, on no ba militaire ɓe maɓɓe ɓen. Ɓe naatu ɓe gayni insalude tun on no ba Iran wi sabbe men walla on. Ɓe sikkude Iran reena. Iran walli ɓe haa ɓe yii. Tufi ɓe ɗon wari ko wonton kon foppo sunni ngi no bon no woodi ɓe maayaali. E kono ko ɗum ɗon ɓe waɗi, ɗum non fen ɗo ni Ukraine hino wullude moƴƴi, parce que ɓe andi gere hino ka maɓɓe kamɓe Russie no ñencude ɓe ɗo ñande wo ñande. Ɓe tawi alaa ko ɓe waɗa si wona yawgol ɗon ɓe waɗa on ɓe waɗa ɗum ɗon. O photo ɗo, buyi o photo ɗo. Ɓa wiyama Américain alaa e maayude. Awa ɗo ka ɓe jooɗino, ɓe yara biiniji maɓɓe, ɓe suuɗi. Ko ɗon lanca ni. Ɗum ɗon fof, bon, goɗɗum ɗum ɓe confirmi, goɗɗum ɗum ɓe confirmi. Ɗum haray ko jama on no hollita ɗum ɗon kadi. Ɗo ko, ɗo ka parlement. מזה 30 שנה אתה רוצח סדרתי של השלום. לא, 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 עצור, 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 עצור. רד, רד מהדוכן מיד. רד מהדוכן מיד. רד מהדוכן מיד. להוריד אותו עכשיו. Ka parlement Israël ni. Yo ngandi feccere goo hino tawa, feccere goo tawaaka. O gere ko woni e wadde. O ɗo non ko woni sonkude ɗo ko Benjamin, premier ministre maɓɓe woni ɓe hiɗa, ɓe hiɗa ɗum. Yo yaltu accana ɓe ɗon. Yo potto fes. Yo potto few, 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 few. Ko ɗum ɗon haray woni ton. Donc, haray mi tanjini en acciray ni taho. Oui, puisque un navire logistique américain a été touché par l'armée iranienne. C'est ce que l'armée iranienne a annoncé elle-même, ou du moins a été ciblé. Et justement, ce bateau se trouvait dans le port de Salalah à Oman. C'est un port important, un hub important, par lequel transitent de nombreuses marchandises. Ils permettent également de relier l'Europe et l'Asie. Et donc, au cours de ces attaques iraniennes, une grue du port a été endommagée, mais également un ouvrier qui travaillait dans le port à ce moment-là a été blessé. Les intérêts américains. Ok. Andi fenande wano ɓe français ɓe kamɓe ko blessé tu wonɗen e nande, nanta goto no maayi. Kono yiide non fureji ɗin no sortogoy. Yiide kadi keyngu ɓen no wulla. E ke wona ka kine ɗo wonɗen e mettirde njuuri go ma yarigo njuuri. Enen kadi en andi ɗum. Fenande maɓɓe nde yo ɓe hakkil, yo ɓe hakkil. Kamɓe, a nanay ɗo 200 personnes no barmi. Ɗe unduɗe wonɗe jippaade. Waɗaade 1 tonne, 2 tonnes, 5 tonnes, 6 tonnes, condi kañum ay kure mum. Ɗum ya dimbo ko yata 500 mètres ka leydi woni dimbaade. Ɓeyna wo woɓɓe no barmi. Hewata ɓe ɗay non, ɓe weccu. Fenay fuy. Donc, haray o vidéo ɗo ko ɗo wonɗen e yadude musidɓe, haray e wawi ndarude ko njelo woni ɗo. Haray wonɓe partage uɓe ɗi vidéo ji, miɗo jokkude ɓe ha mi anda ko homɓe woni homɓe. En aray relève gol. En partage ay vidéo ji ɗin ka groupe uji, partage en ɗi e jungo ka perfil men. Monsieur Boubacar Diallo, mi salmini on. Abdoulaye Camara, salam alaikum. Ba Abdoul Aziz Adlam, ko ɗon mi wowlirta, mi salmini on. On, Abdoulaye Camara, vidéo Iran, vidéo Iran, vidéo Iran, Abdoulaye Diallo fi Iran, Iran, oh, Abdoulaye Diallo ba, Abdoulaye Camara kan. Ok, honno Abdoulaye Bakayoko, way mawɓe. Nani mi jaɓi, menen ko men mawɓe. Mi weltike, mi weltike, mi weltike, parce que ko ɗum toranno Allah, Allah waɗon onon kadi mawɓe, hara noon ko feewɓe, wonaa kii kala ñaama, ñaama e kala. Dongol Misiide, on salminaama, Muraadu Kendeeru. Seni Ba, ça va? Ma ka, parce que ko SA, CA. Dongol Misiide kadi, hein? Hammadi Diallo, mi salmini Muraadu Kendeeru. Buy e mon no répéti, mi salmini on. Jafe Diallo, mi salmini on. Abraou Ba, Abraou Ba, mi salmini on, Muraadu Kendeeru. Merci, merci beaucoup à vous, Ba Paraol. Bappa, mi salmini on, Muraadu Kendeeru, ka wonɗon ton, mi lando si ɓeynguure nden hino e jam. Taaniraaɓe, mi salmini ɓe, mi hewti, min goddoto woɓɓe maɓɓe. Jiwɓe ɓen, si tawi ɓe laba, min jombay, si ɓe kaani, haray ko ɓe ɗaɓɓana leɗɗe. Bari Jawwaadu, min ni on buenas noches, estamos aquí, pero bueno, estamos aquí, alhamdulillah. Wuri Ba, mi salmini on, Muraadu Kendeeru. Abdul Sow. Hola. Amadou S Bari, mi salmini on, Abdul Sow. Oh, mi salmini on. Dalaba Balde, mi salmini on. Regardez depuis Libéria. Ok. Mi salmini on Libéria to Muraadu Kendeeru, Dalaba Balde. Mi salmini on, mi salmini on, mi weltanike on Muraadu Kendeeru, min ni on good night. E Diallo Mamadou Tidiani, goɗɗo goo diwti ɓaawo, Mamadou Aliou Ba, mi salmini on. O, ɗo acci ƴawde, acci ƴawde. Haray ko ɗum ɗo mi yii ɗo tawo. Après mi ndaaritoyay mo kala ka mi addana j'aime mum on. Haray annde on ko ɗo wonɗen haaɗude. Haray ko ɗo wonɗen e haaɗude. Si ɗum ɗo tawdi goɗɗo tampere, yo Allah ittu. Si ɗum ɗo tawdi goɗɗo moƴƴere, yo Allah ɓeydu. Cellal, juutugol balɗe, moƴƴugol battane, iimaanu, iimaanu, iimaanu. On tigi annda si heɓi, o perday. On tigi annda si wuuri, o maayay. On tigi annda si o selli, o ñaway. Mi yamiri hoore an ɗum, mi yamiri on ɗum. Ko ɗum ɗo woni docteur arano. Ta difano ko goreejo ma jogi, mais plutôt wakkilo no heɓira no ɓurira mo. Wota on tugu mone fii ɓiɗɗo koto mum no heɓi, ma ɓiɗɗo jaaja mum, fii ɓiɗɗo makko o heɓaali, yo kato no ɓe heɓira, o laaɓa ɓernde. Si o heɓaali, ɓiɗɗo makko on heɓay. Hara en dabaali ɓiɓɓe men ɓen, ɓiɓɓe kotiraaɓe ma ɓiɓɓe jaajiraaɓe. Hara en konngaali ɓe. Wallitoɗen aliyatiima e torotoɓe ɓen, karamokooɓe ɓen. Ɓurten hiɓɓondirde Fuuta men jalo, ɓay Fuuta ko Fuuta men. Tawi Fuuta Fuuta, waɗen Fuuta fattorde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.